إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bandiraɓe caggal yettude Allah e juulde nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam en garti e almameɓe ko wayno Abou Hanifa en Malik en hande ko imam Malik jiɗɗen haalde yoga e hunde e tarihu makko mais Abou Hanifa o en gaynidano fiyaku makko wonde haalde tarihu makko e sakkete gurdam makko kanko eɗen gandi kanko oɗo Abou Ja'far al-Mansur on wonno lamɗo on noon kañum Abou Hanifa kawrani wonno Abou Hanifa kanko gowannamo yahatano mo sorte galleji lamɓe he o jaɓatano anani wonno kadi ha tengti Abou Ja'far o kadi ko mustabid wonno ko neɗɗo dictateur kadi gollodirta yimɓe tan ko silama kala jedduɗo ɗum kala biɗo ala e haala mum ko warde tan koko waafi laaɓi tan no wara yimɓe ɗum waɗi kanko Abou Hanifa hono ɓeɗo yimɓe walla hono ɓeɗo lamɓe waɗanoɓe invité no feewi kono ñande gotol noon lamɗo hankkadi noddimo wonno yimɓe jahata ko ɗin sortana kalmom ha gornama ha lamɗo o noddimo haaju mum nayi makko hankadi no wutanimo surtout kanko Abou Ja'far omo jogino toon wasir goto mawɗo policeɓe makko hono oɗo kam anje ha joni Abou Hanifa alano o wiyete ko Aboul Abbas at-Tusi kanko wonno raisu shurba o wi kanko de o dañi sago makko ɓayre Abou Hanifa noddama galle lamɗo hande o wi hande ko waɗan profité kala no on halkorto kay o waɗan ɗo waɗi Abou Hanifa wi nde o naati galle lamɗo nde o wi ha joni ɗuusi o guite mum o yimi faame guite makko he joganade mi bonande kono o wi kanna awolema dakhaltu ɗuusi o wiyani lamɗo o wi jiɗmi ko dokka kam orɗo ɓayre Abou Hanifa ko jooɗi tan no wadde munadara min ɓe ɗiɗo addude makko munadara ɗum woni ha joni ganduɗa bittodiral anani e kollodiral nani Abou Hanifa mo ganduɗa yimɓe fof no kuula waddude mum munadara an sa wi aɗa wadda e mum wonna munadara ƴewata jiɗɗa kan no ganduɗa ko halkudemo kono Abou Hanifa gonnam ɓeɗo ko jiyaɓe Allah kanko Abou Ja'far al-Mansur o noon o yamiri mawɗo surɗa o ɗum woni mawɗo policeɓe makko o mi yamirima haalde makko kay joni noon kanko ganduɗa mawɗo policeɓe o wiyani Abou Hanifa ya Abou Hanifa law anna Abou Ja'far al-Mansur amarani an aqtula rajulan wa ana la a'rifu limadha aqtulu ahuwa ala haqqin aw ala batil a aqtuluhu ta'atan lahu am la uti'u yo gornamo yiɗi nannude ko wiyete imam Abou Hanifa e wadde ɗum gandu wiye piège o wi ehima Abou Hanifa joni lamɗo men oɗo Abou Ja'far al-Mansur so yamiri kam yomi war gorko min kay komi jamira tan yomi war mi andani hay ko addani jomum warede walla ko addani jomum wiyeede yo ware joni barateɗo o so gonga woni walla so fenade min kam mi anda lamɗo wi yomi warmo tan joni mi jaman ko lamɗo o wi ko ne walla mi saloto ko lamɗo o wi ko min joni omo ƴeewa question piège omo yiɗi ganda Abou Hanifa beele ma ɓilo kono Abou Hanifa gonam ina janggina ƴoƴi ina andi ko annam no daƴirta on ɗeɗo ganda piège uji ɗiɗo question ngaji kanko Abou Hanifa o wiyani ganda mawɗo police ɓe amiral mu'minin ya'muruka bil haqqi aw bil batil
o wi est ce que yamirul mu'minin yamirtuma ko gonga walla ko fenade o joni kanko o wedditimo on question joni so on jaabima tan ewa joni kay gasi o ya'muruka bil haqqi aw bil batil on ya'muru bil haqqi lamdo kay ko gonga yamirta fa in amara bil haqqi fa tawi ko gonga yamir ɗum kay waɗa ko wi ko so yamiri ko fenade noon wata jaɓa haala makko nani ɗum waɗi nani o liɓi ɗuusi hakkude yimɓe fof boto fof no jooɗi ɗum waɗi ganda kanko khalifa o jogornoɗo ganda nangude Aba Hanifa o yo hayti nangude Abu Hanifa ko ɗuusi o nanggat sa yi on adda ɗeɗo namde ni ina ganda pose Aba Hanifa question hakkude yimɓe ni sagana hirsinaɓe hen o joni kay kadi o nangata ko ɗuusi o kono jawa Aba Hanifa gonna wonno ko neɗɗo moƴƴo mo ala ɓerde bonde kanko kadi watti dakhul kadi ha gorko o gonnan waasi nanguede waasi warede eyyi ko hono dani tan ɓe ndewi tan Abu Hanifa tan ɓe ndewni makko tan ma gorko o tan hankkadi ma dañ mbaɗi hunde foof ɓe mbi saɗiɗ nangude Aba Hanifa tan mbiyatama ko yowon mawɗo qudati yowonmo qaadi anomamo ministre banggal ko yewte banggal ha joni ñawoje eyyi ɗum waɗi kanko Aba Hanifa de lamɗo o noddi mo wimi waɗima o wi tan ko waɗani kanko ala hen anani wi kanko ala hen o wi hol batte wi kanko wonta tan la uridul qada o wi mi yiiɗa wonde ganda gollude ni nde ɗo hunde mi yiiɗa gollude hen eyi kanko Aba Hanifa oɗo gorko wi a fini a wonan qadi am wi gasi ana tawi komi pini kala komi penowo shahatta alayya joni ka seedima am ke penowo kay ala ko waɗi ɗum qadi anani khalifa o wi so jaɓani fiyemo wadde mbaɗemo kaso ɗum woni o fiya hakkude almuɓe makko almuɓe mbina dara kala locol ɓe jeeya gonnam ummi takki totto tan koye nguuru ƴiƴam gonnam no yuppo Aba Hanifa fiyama Malik fiyama ɓeɗo almuɓe mawɓe foof batte diineji mumen goranam o muñi waɗa e nder kaso Abu Hanifa gonne nde rafa e nder kaso he noon ɓe mbi oɗo lamɗo sa yaltinanimo oɗo so maayi e nder kaso he tan bone waɗi ɗum woni ɓe jaltinimo kanko Abu Hanifa gonnam ko ni o wonirno eɗen gandi Aba Hanifa gonnam artigalle makko ñande gotol kadi ganda neɗɗo goɗɗo are makko sab wiyete mulhid hono ganda hewɓe hande oɗo zamanu ɓe yimɓe yaddoɓe Allah walla goɗel Allah ɓe eɗen gandi on zahirande no mawni on ari adde makko question ayna Allah anani woɓɓe heɓe gon mbiyata hoto Allah woni noon anani ko noon mi ganda zahira fi ayyamina hada na'udhu billah anani kanko Aba Hanifa gonnam o jaabi on jaabowol ganda bangal sharia anani o wi Allahu fi sama'ihi ala arshihi istawa o wi Allah nan dow to asman makko he dow ala arshi mo foti hen gonnam ɗum ɗo woni aqida Abu Hanifa ɗum ɗo woni aqida Malik ɗum woni aqida Shafi'i ibn Hanbal salafu salih fof ko ɗum ɗo fi hande mbiya ala sa wi noon tan a yalte diina ha gasa soodima hen mi wiyete ko Allah ala to woni hay nokku ɓeɗo joni ɓe jiɗi tan ko Allah ni wodani ɓe mbiya Allah ala dow o ala less o ala to jooɗi aɗum ɗum firti tan ko ala ɗon hankkadi ɗiɗo aqidaji bonɗe ko ɗiɗo gadda hande fimde bonɗe jeeya yimɓe hande ne mbiya aha minen kay ko ndeɗo fimde min goni a wonta fimde Malik fofta walla mbaɗa fimde Shafi'i walla Abu Hanifa en Hanbal en yo Abu Zeyd mo janggaten oɗo ha ari sala ko noon o wi Allahu ganda fi samai ala arshihi istawa kamɓe fof ko noon ɓe mbi ɗum waɗi gonnam eɗen ñaagui Allah yo Allah faabo ɓen anani kanko sagata oɗo namdiɗo Aba Hanifa o wi est ce que an Aba Hanifa a yii joomi a'udhu billahi ɗiɗo namdi anani a yii joomi a memi joomi kala o namni ha heewi anani eɗen gowɗini jomiraɗo subhanahu wa ta'ala eɗen gondi sifaji makko duna tahyif Allah ko ni way en mbiyata noon walla ta'dil kadi Allah kadi ala dow ala less ɗum woni ta'dil wala tamsid en nandidinta e Allah hay batte wala tasbih ɗum woni manhajuna laysa kamithlihi shay'un wa as-sami'ul basir ɗum woni manhaj ahlus sunna en annabi wiyatno allahumma sabbit qalbi ala dinik ɗum woni ganda neɗɗo fof no hani jangade Allah o duwa Allah tabitin ɓerdame dow diina ma zahira khatira gornam kanko Abu Hanifa wi gorko o annene haqqille ma a memi haqqille ma urnima haqqille ma o wi ala o wita haqqille ma o heedi aɗa ande mo jogi hakkille won anda to heedi nani Aba Hanifa nanguimo tan e haala anani kanko hono dani ɓeɗo ko wiyete ko bi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu e kanko Abu Hanifa ɗum ɗo woni ko jingiɗen jokkude seeɗa tan e gurdam makko ko yowiteɗe ɗo gueɗe kanko ko ni wano se ngari Imam Malik rahimahullah eɗen gandi oɗo ne ganda koye almameɓe mawɗo jeeya anani kanko almami Malik o wiyete ko Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir al-Asbahi al-Ansari kanko woni imam Darul Hijra kanko woni ganda almameɓe nayyi fiɓu he hen goto anani kanko gonam wonno ko Madina ɗo o jibina ko hayso luural ne hen ko fergon yaare 93 ɓe mbi ala ko 92 ko wayi foof kam woɗɗodirani tan koye ɗiɗon duuɓi kanko almami Malik o are aduna hen
kanko imam malik mbiɗen ba makko wiyete ko anas ba mun ganda wiyete ganda ko anas ibn malik ibn abi amir al asbahi eɗen gandi kanko almam malik fami makko go nam mam makko en walla mawɓe makko ngari koɗito madina ɗo kanko almami malik ni koye madina ɗo ko ɗon o are aduna joni noon kanko bam makko bamun imam malik woni malik kanko wonda anas o ɓe mbi oɗon saha go nam kanko nde o ari omo yiɗi wadde galle sehila makko yo ƴewamo cuddiɗo kanko noon gonnande ɓe gaddi cuddiɗo o kanko noon nde yi on nde hawrananimo no on wayni yo kanko mataw hawrananimo no on wayni ɓe mbi ko ɗum addi wonde on balɗe tan caggal mum noon hankkadi o felliti yaade omo dartoya gandal walla omo dartoya jawɗi kono gonam debbo o kay faame mum kañum mataw hankkadi mataw kañum banggal mum no wayni welanimo e banggal mbaadi mum kono debbo o noon wonko tindanimo on wi hunde no wasa yorde de kono taw moƴƴere mawde no heɓo hen anani wonde debbo o caggal mum o ɗanni ɓe mbi ko arsiki o ƴeewoy ɓe mbi ala ha joni ko woɗɗitade tan madina wuuro ngo hakke duuɓi nogas kam o artani tan nde o arti madina tan direct miside annabiyo sallllahu alayhi wa sallam o tawi tan yimɓe no ɓittodiri hankkadi sagata goto no jangguina ɗon tan yimɓe no ɓaadi ɗum bawɗo gonɗa fashinte imam malik on waade luga arabe o e wonde fashinte ala kadi wonde ganduɗa baali ganduɗa banggal balaga e waade ɗum ala kadi noon way ɓadade yimɓe kadi ko neɗɗo kursinaɗo on sa e nder renɗo he kanko oɗo goto ko wiman hada hol oɗo kam mo yimɓe fof gari no ñikodiri e mum on ɓe mbi oɗo sugade ko rajul alim yuqaw lahu malik gandu wonɗo hande wiyete ko malik o wi malik ibnu man o ko malik ɓi hol on ɓe mbi malik ibnu anas kay ibnu anas ibnu amir al asbahi ibnu abi amir al asbahi anani tan direct hucci galle makko andi tigi ko ɓiyi ko wonɗo nde o ari gonnam nde o toƴƴi damal ngal o salmini gonnam malik noon anditanimo malik wimi andamo kañum kanko oɗo ganda an malik andamo o wi hoto yayima woni o wi ko mbaddata yayima ko mbiyatamo o wi est ce que yummano wuuri o yomo wuuri kay omon toon o wi sa yeehi mbiyamo gorko goto nan damal ɗo aw mbiyamo moƴƴere ina yalta e nder hunde gonnam nde yowaɗani walla nde ganduɗa ko sikkananoka ko anani nde wi o haalan ɗum debbo o tan debbo o wi ko bamma ari anani laalla al hayre fi charri qal ukhruj fa inna hada abuk yalto huɗɗito ɗon ya salminomi kon kono bamma ari gonnam nde o naati o salmodiri e debbo e ani debbo o rutti kadi ha joni suuri kadi a yiibo o wi kadi ay bamma koko yano ƴeewoyde jawdi tan ɗum waɗi ko ɓooyiri ko ɗum woni ko Allah wiyata fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an yamo gañon ɗo hunde taw ko moƴƴere mawde woni hen waja Allah fi hayran kasira kono yimɓe heeɓe miyar munen ko banggal chacle tan e mbaɗi walla ganda résultat joni ala ɗum waɗi bani adama wonko gan jamirteɗa anayi tawa ha joni nanggani hunkima taw ko moƴƴere woni hen ɗum woni yuma Moussa jomiraɗo yowat ɓinguel guel e wakkaniɗo yowaɗe maayo an ɗum ko hunde tinde hakkille no salo ɗum kono jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wimo to hul anani ganda jomiraɗo yamiri watu la takhafi wala tahzani inna radduhu ilayka wa ja'iluhu min al mursalin fa asa an takrahu shay'an wa huwa khayr yama gañon woni taw ko jamme o woni hen yama kadi jiiɗa ɗo hunde no feewi gandata ko bone ɓolo woni hen woni Allah yo asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum wallah abe ko Allah andi onon on ganda waɗi kon bani adama woto suno muskila ma fof gonnama haala Allah ruttu Allah wallino e Allah won ganda won neɗɗo Allah wino kefeero o mbinoɗo annabijo woto juulo o wi ala la tuɗi wasjudu waqtari juul sujjan joome ɓaado Allah ñaagoɗa wa sabbih bihamdi rabbika wa kum min as-sajidin wono kanko imam Malik sen guttima en kanda yewtere makko nde eɗen gandi sen kaali haala imam Malik en kalan hadise annabijo wonko haalno joofi ko wayno imam Malik no wi ganda o weltini leñol ngol o wima yimɓe jana jiilo ganda kono hebde hono gando Madina ona tiiɗi o wima jeeya guiluɗi tampine piye nokkuji goɗɗi yimɓe gummoƴata yimɓe gummotono ha Andalousie ha Espagne pour arde dartude gandal to Madina ɗo o wi kono ɓe ɗewata hebde hono gando Madina o walla riwaya goɗɗo wi on keɓata ɓurɗo famde neɗɗo ganda a yimɓe Madina gando Madina o eɗen gandi gando Madina imam Malik rahimahullah no waɗi Malik yankoe fof no ceernoro oɗo hadis e banggal ɓuural imam Malik anani kadi ina haale hen kadi ha joni dartude gandal kadi Madina ɗo annabi seedani Madina gandal seedani kadi almami ganduɗo Madina o kadi e gandal ɗum waɗi gila nden ha ñalawma hande kala jiɗɗo gandal laftugal kay cer ko watta ka ñaande ala guufi go yaade koto Madina to gerte jartete koto ndemano ɗum waɗi ha joni jiya tan anduɓe aduna fof ko toon jata dartoyde gandal Allah teddini goɗo wuuro batte nelaɗo Allah wonde maggo anduɗo gandal e lelade ɗon woɓɓe noon hande en nani ko ɓuuri hawnade enen yontaji kawruɗen ɗi
en nani goɗɗo no haalana sabita madina o wi madinaɓe makkanaɓe hay batte ganda anani o wi ko ndende hande o wi hay hunde ɓe ganda yo tan an mbiɗa ɓe ganda wonɓe toon ɓe datma ganda ɓurma jogade diine ɓurma foof kono gowannam kanko hande zamanuji gonɗen ɗi madina e makka koko waɗa cible jiita ko yimɓe fof so jeeyi makka to to daarinoɓe mbaynide so jeeyi madina woto ƴeeyono mbaynide ala neɗɗo moƴƴo kay yo ƴeew almami madina kay ko jannguɗo anduɓe madina kay nan toon jami atuji université ji nani madina kay ko dinul islam jangate hen mazhabuji ɗi fof ene jangue hen anani imam malik e mata kamɓe ɓuuri jiijude e mum e jeedede mum ɓayde ko wuuro mabɓe woni ko ɗon jeeya ko ɗon wuuri ko ɗon maayi ko ɗon leeli anani kono enen gaɗen noddito mbiya hankkadi ganda madinaɓe hande ganda anani kanko almami malik woni ganda imam dayil hijra anani ko honnan almami malik ko wiyete mazhab makko o sankitima to leydi maghrib to maghribul arabi andalousie en e nokkuji kewɗi nokkuji to yitano espagne hande hen fuɗɗi nokkuji woto e sihilliya en eɗen ganda lamɓe mawɓe garini toon gonnem kamɓe koye almami malik anani kadi ina jeeya kadi ko allah waɗani ngol ɗo leñol almameɓe nayo ɓeeɗo allah sasni ko wiyete fiyakuji mabɓe ɗum woni gande mabɓe mazahibuji mabɓe keddi hen ɗum wona janggue hande million ngaji yimɓe jeyana jangga goren ɗam haysa ƴeewi leyɗe el khaliji hande ko ɓuuri hewde ñawoje mabɓe ko wiyete qada banggal koye mazhab maliki he yarata rahimahullah anani ko wiyete mazhab maliki e malik o ina sirti kadi e fiqhu malik gotel fof ko banggue mum ganden anani kamɓe ganda mazhab imam abou hanifa o anani onne gornam ko noon e ganda shafi hambal fof ko allah waɗi sababu ɗiɗo mazhabuji keddi anani ɗum waɗi enen hande ahlul islam julɓe en ngala probléme e banggal mazhab anani kono mazhab noon so yi joguima hunde ina lutodiri e hadis celluɗo hol hen ko ndewaten nanguen kone deftere allah e sunna annabijo ɗum noon to wawi hawrude ɗum ɗo jogade e gonga foof wonno kamɓe allah meɓe nayi ɓe jeddodiri e mbawi lurodirde e masala ɗum noon ƴewta durma al haqqi tan to gonga woni fo abbu hen so wonde ko imam malik ko hen gonduɗen so wonde ko imam ahmad ko hen gonduɗen so wonde shafii ko hen gonduɗen abou hanifa ko hen gonduɗen enen en partinanta ko hay goto ɗum l'islam wi kamɓe koye mabɓe ko noon ɓe mbi kala ko woni gonga gabbuɗe e gonga he almami malik wi kala ganduɗa jiiɗo hunde no lutodiri ko kalmi ko haalam ko yo wiye yo fi e ɓalal he yo deke en gandi woden men ko rewnade gonga e sunna annabi o sallllahu alayhi wa sallam eyyi ɗum ɗo woni ko wiyete gonnam imam malik shakhsiya makko e gurnam makko e dañal makko e dokkal makko woni ngal ɗo gandal ngal sankiti eyyi ko ɗum ɗo woni ko jiɗɗen haalde gonnam beele ma sukaɓe ne keeɓa ko wiyete exemplaire hande gonnam sukaɓe kollete ko fettoɓe baloŋaji en yimoɓe en acteur uji cinéma ji en gonnam tawa hande ɓeɗo allah me e mawɓe enen jooɗi kanko imam malik mbiɗen no jibina ko ɓuuri jiccude ka ko fergono yaare 93 ana nder nde ɗo hitande goto e sahabaɓe natti biteɗo anas ibni malik e yo malik ibnu anas ibni malik e oɗo anas ɓeɗo gona goto ɓawɗo anas ibni malik oɗo ko ansariyanke to madina ɗo jeeya malik noon ganda bi amir oɗo jeeya koye sahabaɓe anani kono kañum ganda ko yamannaɓe mbiɗen kanko almami malik guila on famɗi noon omo yiiɗi gandal wonno galle makko ko anduɓe bam makko ko gandu bam makko en sawdiɓe ko gandu eɗen gandi ko mam makko feeri iwde yaman ari madina ɗo kanko imam malik ko jibinaɗo ɗo madina ɗo e gandal ngal on saago namo andira galle mabɓe andira ko gandal kanko imam malik sen ƴeewi asko makko haaɗi ganda anas ibni malik ibnu abi amir ibnu al harith ibnu ghayman ha yetti ganda ibnu amir al harith zu asba al himyari al asbahi noon wiyete ibnu ghayman ibnu khusayl ibnu amir anani ko noon yarata ha yetti ganda kanko e ngol ɗo leñol wiyeteɓe ganda himyari en e walla ganda ha joni ɗum woni to askitinte ɓeɗo ganda asli mumen ko yamannaɓe ina anda on saaha galle mabɓe kadi gande kewɗo gandal kadi on saaha gonnam aduna o kanko imam malik nde o are aduna he madina ina ɓitti anduɓe no mbayno leydi ndaw gandal on saaha ko ɗum wonno e sanga wuli ko dartude gandal e wawde gandal anani tugguiɗen ha ñalawma hande ngoɗo wuuro ngo annabijo du'ani ɗum waɗi kala ceernajo gumminoɗo ga e guure men hen a ƴeewoya gandal yettima madina anani tawi ko gandal ƴewata kay no famɗi mo yettaki madina pour ƴewde gandal anani kala garɗo ɗon kay heewi ganduɗa ko hafade sera mabɓe kala mbiyanoɗo ɗo janggi sa yettima madina ɗo gontata ko almudel tokosil ɓe janggima ha ñalawma hande anduɓe no madina ko allah tigui waɗi rokki ngoɗo wuuro moƴƴere e kanko imam malik bammakko noon wonno ko nabbaɗe kañum fewnanno ko kuure ani bamum imam malik kañum ganduɗa tafanno ko kuure ko waɗirte haareji ko anani kuure laañal en ko ɗum o fewnanno kanko ni ɓe mbi ko baɗɗo paralysé kono pour anji ganduɗa wasa faggitade ko wawno ganduɗa o wawano ganduɗa golle tiɗɗiɗe kono wawno fewnude kuure ɗe anani kanko gonnam kanko oɗo ganduɗa ko ono dani eɗen gandi bani adama wiya tan ko yo dillin ko wiyete sababuji
yatan annabaɓe Allah ɓe golle wona ayiba e dow neɗɗo annabaɓe Allah ɓe ganda ko wiyete ko ɓe gayni dammiri ɓe ndemi ɓe mbaɗi gueɗe kewɗe hay ganda almameɓe mawɓe mbaɗi golle tiɗɗe ma dañ ko garoɗen hen inchallah. eyyi ɗum woni ko mbiɗen almameɓe ɓe mbaɗi golle mawɗe gonnan golle mawɗe anani ganda ɓe mbaɗi ganduɗa golle mawɗe woɓɓe hen mbaɗi juulagu woɓɓe hen mbaɗi annabi sa sallam hoore mum waɗi commerce waɗi juulagu anani ayni dammiri ayni sardi taw ganduɗa so lewru ma yino yooɓe anani kamɓe gonnam ɓeɗone ko noon eɗen gandi gonnam hay oɗo ganduɗa nattuɗo ko ɓooyani ko Souleymane Rajihi o kanko hoore makko jeeyno ko yimɓe ɓurɓe jogade jawdi nder leydi funnangue ɗo kono ganda kanko hoore makko tarikh makko o wi wonino hammal yaari joguiɗo wotoruji no puusa gandan ƴettana rondo dongle anani kono ko hon noon ndi haɗani gonnam omon jogui ko wiyete hande sardinŋaji mawɗi ɗiɗo on wi tan ko kala tamaro ko yalti hen yo rokke aroɓe hajju aroɓe umra anani ɗum yo waɗe fi sabilillah eyyi ko hondani eɗen gandi gonnam ko wiyete ko yimɓe hewɓe nani aduna hen jogui jawɗele kewta fuɗɗode ko sirde paɗe en e ganduɗa e gaynaka en ko ni tan sa muñi tan a tabiti hen a daari ko dagui ko ma Allah rokke ɗum waɗi bamum imam Malik kana mashlulan kono haɗani ko nabbal o wonno anani kanko gonnam goto goto ne wiyeteno e nder anduɓe leñol he Abbani ibn Ousmane eɗen gandi o ko faqih ko joom hadis kadi kono o ɗeɓatano nande kanko e mbi soɓe jangguinannoma ko haala mawko eyi eɗen jangga kadi e defte men ɗeɗo al alimu sadrul muallimul alam Isa ibnu Mina ko rewi hen wa huwa qalunul asam eɗen gandi kankon onne ko pahu nanatama imam qaluna ko pahu wonno qalun anani ko honnono ɓen hono ɓen andu mbiye awar ɓe mbiye ganduɗa wiye akhfash sa anani akhfash tan ko guite mbelani firtata e amash anani guite ganda guite ɓoñoje en ɓe guite munen nanda ɓe ko bompel gondi jiyata jamma abadan anani kono haɗaɗi ɓe goni mawɓe ɓe goni huffaz ɓe goni anduɓe mawɓe imam ibn Sirin en ɓeɗo fof ko anduɓe moltanaɓe ko noon joguino ko wiyete afat mustadima mi gonde rafiji gonɗa koɗɗi ɗi jahani kañumne nanatano ɓe mbi ala ko haala ni woni ko tiɗnomo kono haɗani woni mawɗo gando mawɗo ko ganduɗo hadis yimɓe noon cikkata ibnu Sirin tan ko haala koyɗen ala ko gandal tigui wo jogui anani ko noon kadi Hatimul Asam oɗo kadi eɗen gandi koye hooreɓe anduɓe jeeya kono eɗen gandi o joftina koye pahu he ko neɗɗo paho wonno ɗum noon tawi a ɓusitorama gotel e terɗe ma he firtani aduna boni ma Allah lumtinani ganda ko moƴƴi sen ƴeewi tan hay neɗɗo mo yitere mum wotere moƴƴani wonde nde taw ene moƴƴi ha mayi wonno Allah wattan barke e ɗum koyngal ngal ne ko noon wattede koye barke goɗɗo ɓiɓɓe ma kadi ko noon so Allah nawi guel ɗum ma addana ko ɓuuri nden hunde ko ni tan eyyi ɗum waɗi kanko almami Malik awa gonnam kanko ko joom hadis ko gando kadi bammakko kadi ganda anduɓe mammakko kadi ganda ne jogui riwaya ni sa ari imam Malik ma taw omo hawra ga mammakko anani ga bammakko ga mammakko eyyi kanko almami Malik noon omo joguino miñiraɗo goɗɗo walla omo jogui mawniraɗo on Ibn Shihab az-Zuhri en jiɗɗi anani on koye anduɓe mawɓe oɗon saa e nder Madina he anani almami Malik janggueɗo oɗo ganda Ibn Shihab anani kanko imam Malik bammakko gonnam ne toppitinoɓe noon jangde mabɓe kanko miñiraguel makko nan toon saa fof o weddotoɓe jirgal namnoɓe gonnam wona namnadeɓe o ñana gotol noon miñiraɗo o yiiti kanko o yiitani baba o noon felimo o wiya yano yiddema ɗiɗo pooli ay ɗum ɗo sohlinima ga jangde o wi haala ka noon naate makko gonnam o suni ɗum waɗi kanko imam Malik o yehi gonnam huccude ganda kanko oɗo ganda ibn Hurmuz o ibn Hurmuz al A'raj o wi o woni toon duuɓi jeeɗiɗi o wonde ono sertata mum ha heeɓi ngal ɗo gandal eyyi kanko almami Malik eɗen gandi ko mbiɗen gandal ko kam guila mo famɗi tan anani galle mabɓe ko noon ko galle jangde anani bammakko en sawdiɓe bammakko tigui tigui foof ɗum woni kanko imam Malik o wawi deftere Allah nde law caggal mum yi anduɓe on sa mbiɗen Madina almuɓe gonnam anduɓe ne kewi Madina o yaaha gonnam o tawe o janggi toon o janggi Abdourahman ibn Hurmuz ɓurɗo andirede A'raj mo ganduɗa wonde on ko juuti hakke duuɓi jeeɗiɗi ganduɗa heeɓi on ganda gandal kewgal on saaha ko on tan hay goto jillodirani jangde anani caggal mum kanko gonnam nde ummiɗo natti janggude hankkadi almameɓe kala mo nani heewi gandal ko noon anani kanko gonno imam Malik bangol o jangge Nafi' mawla Abdullah ibn Umar oɗo e Muhammad ibn Shihab az-Zuhri anani ɓeɗo fof o jangge mo ɗum waɗi kala hadis wiyete ɓuuri sellude e aduna he ko hadis mo Malik habri mo naari Nafi' oɗo e Abdullah ibn Umar na ɗum hadis wiyete ɓuuri sellude e hunde fof kadi kanko imam Malik kadi ko wiyete fiqh o jangge ceerno makko mawɗo wiyeteɗo Rabi'a ibn Abdurrahman ɓurɗo andirede bi Rabi'ati ar-Ra'i anani o jangge Qadi Yahya ibn Sayyid al-Ansari o wonno Qadi al-Madina o wonno mawɗo justice Madina on saa gonnam kadi on saa anduɓe mawɓe ne nder Madina ɗo heewɓe gandal wiyete ko fuqaha'ul Madina 7 kanko almam Malik ɓeɗo fof o jangge munen
anani ɓeɗo gon tabi'ina en kañum en goni to Madina ɗo Sa'id ibn Musayyib Urwa ibn Zubair Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud Kharija ibn Zayd ibn Sabit Sulaiman ibn Yasar Salim ibn Abdullah ibn Umar Khattab ɓeɗo kala kalaɗo hen mamun ma woni ko sahabiyanke walla ko tabi'yanke mawɗo ɓeɗo alma Malik jange mun en anani ɗum waɗi kanko ɓeɗo fof ceedanimo jogade gandal ɗum waɗi kanko Imam Malik to banggal gandal kay anduɓe tigui ceedi tigui ɓe hawruno yonta e zamanu ɓe kay ceedima gandal makko de e wawde gandal e wawde fiqhu Sufyan ibn Uyayna o yini yana hay goto jangde mum selli fewi ha foti Imam Malik adani almudo makko Imam Shafi'i o wi ida zukira al ulama o wi so anduɓe kalama o wi Malik woni hoodere hujjatullahi ala khalqi kanko Yahya ibn Sa'id al-Quttan oɗo koye Malik amirul mu'minin fil hadith ibnu Sa'd wi kana Malik siqa oɗo fof ɓuuri haalde ko annam Malik haala mawko o wi Malik ko koolaɗo ko ma'munan sabtan ganda ko neɗɗo koolaɗo ko neɗɗo gonnam tabiɗɗo ko neɗɗo kadi ko wari ko kulɗo Allah ko faqih anani ko gando ganda jogiiɗo hujja leysa ibnu Sa'd wi Malik alimun taqi gandal nan kulul Allah nani o wi gandal Malik ngal ko ngal aman liman akhadha bihi min al anam nani sa ƴeewi gonnam ɓeɗo fof kaali Imam Malik nani ɓeɗo gonnam hanki ɓeɗo anduɓe hanki ko ɓeɗo goni ko wiyete ha joni ganda leñol ngol ɓeɗo goni hen hooreɓe ɓeɗo kamɗen haalanede ko ɗum haade mabɓe haade men haalanede ga hande yimɓe ɓe ganduɗa tarikhaji mumen ko majhul ko gandaka ni tinnaka to janggi gandaka to janggo ceeranaka hay batte sona gonnam nattude no waɗa gueɗe bonɗe ɗen ñaagui Allah yo Allah faaɓo kala o kalɗen hen hawre e sawabu yo Allah rokku men baraji tawi won kon hen jumre trompe yo Allah yaaba perguitte men timmal ko Allah wodani أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله